Allah jurumdero jurmotoɗo yettode wodni ko Allah jambinde o jurumdero jurmotoɗo lamɗo ñande diine walla ñawojo ko an min ndewata ko amin ballinto fewno min lawol ma poccingol he lawol ɓe mbaɗanɗa nemaji ɓe gona tikkanaɓe ɓe gona majjuɓe ɓe amino bandiraɓe julɓe enɗam l'islam on calminama inde kono kadi on manama e jettode ɗo gonɗon e gonirɗon kala e nder joklina yewa windere nde Afrique Amérique Europe Asie Océanie leydi men Sénégal région ngaji muɗum sappo e nayyi région Kolda département Vélingara arrondissement Bonkonto commune Lenguirin commune Sindiane Koundara commune Médina Gounass e kala ko tawete nder ɗin ɗon commune aji en binden ko kisal gueno yo wone mabɓe no hannirta ni henno en kofni hilifa meɗen diine toɓe tawete kala ene joknayi windere nde pawɗen calminaɗe e ceerno men halifa men jakkorgal men wasila meɗen mo ganduɗa gurdam mum ko nafoore kala ko taga wonki sora fitan ha tingti bani adama sikkitini ko wiyete julɗo nonne kadi wondude hono on mo ganduɗa ko ceerno meɗen ceerno Ibnu Oumar ceerno faade e galleji diine taweteɗe nder leydi Sénégal kala kono kadi bal mbiyen windere nde e aɓadi kuptidi ndi nonne kadi hilfa meɗen to banggue laamu dugge horeji leydi ni ha yetti kalfinaɗo leggal goto kala ɗo woni no woniri kala mbinden ko kisal Allah yowone muɗum noon ɓen ɓe ganduɗa ko toppitiɓe banggue cellal tugge jagorɗo mabɓe ha yetti e pittowogal o ɗen ɓe ganduɗa hoorema wonɓe laamuɓe wonɓe kadi telluɓe kamɓe foof e mbadi kuptidinde en mbi jaɓe kisal Allah yo won e mabɓe no hannirta ni yene ko noon kadi mbiyeten ɓe cellani ɓe Allah rokkuɓe cellal haaɓe koota e galleji ɗi so tawi koye cuuɗi cafreɗe heeɓe goni so tawi kadi koye galleji he kadi ɓe gimmoyɗi no rafiji ɓe kucce e hajiji mabɓe so barke Allah nelan sallllahu alayhi wa sallam ɓen ɓe ganduɗa kay ko kañumen goni yiiɓe aduna e nder nduɗo lewru ha yetti kay e ko inna e oɗo subaka yo Allah wurno barkino webna ko nere so barke Allah noon sallllahu sallam so tawi ko ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni ruttiɓe e jomumen ɓene kadi yo Allah yurmo yafoɓe harnaɓe aɗa janna yo juuɗe moƴƴe jaɓɓoɓe toɓe jeehi to yoɓuranɓe toɓe gummi ga so barke Allah noon sallllahu alayhi wa sallam ɓen ɓe ganduɗa kay kañumen goni waɗɓe hono kay ɓe caabi keedi caggal mumen saabu hodiroji Allah ɗi kayta yo Allah rokkuɓe nimsude koɓe mbanno koɓe mbasa ruttade ndi ɗon mbahdi so barke Allah noon sallllahu alayhi wa sallam ɓen ɓe ganduɗa ko waɗɓe ladde se ko min naati gam ɗaɓɓoyde jawdi ko darnede galleji kono kadi ko gurnude ɓesguji yo Allah newno ko yahana ko newna to yaha to newna no woniri toon kono kadi newna no wondiri toon so yonti artede kadi newnon artede newna kadi no jooɗede so yonti jooɗede ɓen ɓe ganduɗa ko juuɗe ɓen kadi yo Allah newno ɗo jooɗe newna ko jooɗede newna no jooɗore so barke Allah sallallahu alaihi wasallam remoɓe awoɓe aynaɓe fittiram gollen goto kala ɗo woni ene woniri en mbinden ke kisal Allah e muɗum ko noon tigui sikala min kofni kala en ɗo goni ene goniri tawi koye nde ɗo men yewtere wiyetede tindi kam e daari no woywade kala subaka hande kadi toon to ñeñel karalagal ko Ahmadou Sow gorko mo legal Nasrullahi tegginagan en karalagal ngal kono kadi tawi ɗo yesso joomo Mbour Gounass jewte gurde pinnajo lawoji gandal ene heedin junggo nano Cheikh Oumar Diop ko enen makko tigui gowi waddude yewtere nde walla mbiyen cawguel kono noon ko guel calli guel sawtade ɓayde guel sawtaki mi anda noon holno mbatten en baylat inde nde kono noon kam ko cawguel tigui gonnoɗen e wiide no takoram wiyeteni ceerno Bassirou ceerno Ousmane en calminimo kanko heewi hedden banggue ñaamo hande noon tawa heɓani tawa yettade kono noon en jittimo en jarimo eɗen gandi ko bannoɗo jillu walla mbiyen ko bannoɗo lawol seeɗa Allah newni o arti oɗo tuma mo tawi ɗo e wuuro men teddungo Madina Gounass kono koye ɗeɗo balɗe o heyni sikkala ɗon e gasa tawa koye tampere lawol tan woni ko haaɗimo heɓade kono noon eɗen mbiya yo jaam e kisal Allah won e makko kanko e ɓesgu e mbadi kuɓtidi ndi ɗum noon to gandanɗa kay ko kañum tigui woni sen men YouTube mo nanodiral TV karalla meɗen ko aɗanan Thiam kanko tigui woni ko rewideni en on ɗon banggue wonande yiyoɓen toon to hello meɗen YouTube ha nata e Facebook kam e WhatsApp foof e mbadi kuɓdini e mbiɓe jaam e kisal gueno yo wone moɗon kono noon tigui jarama karalla mbawɗo golle muɗum Cheikh Oumar Diop jaam Allah hiire maɗa yawuro jaam Allah hirema Bachirou Bane bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe on calminama goto kala inde mum taw kadi ine wonde e yettode muɗum min calminima kala to mbawɗam wonde e jokli windere nde kadi min juurima on min ñaganimon Allah kisal ko noon calminirtono mo ganduɗa kañum woni technicien men gana to banggue YouTube o woni Adnan Thiam omo golla golle makko no hannirtini ko noonne kam mo ganduɗa kañum woni technicien mo ganduɗa hande jeggi karallagal ngal gorko mo Nasrullahi woni Amadou Sow o jarama no fewi so tawi en jalti jehen ha ɗon ɗo hono suudu jabborɗo hoɓɓe tawi toon musidɗo men Amadou Sambalo nague leñol ɓuuɓiri yontaɓe ko noonne kay mo ganduɗa kañum woni calmini gardiɗo jayniyankoɓe wono Siraji Hamme Cissé ko noonne calminirten
directeur général Elhadj Abou Ndiaye ɗo woni kala toon to makkatul mo karram kanko e dendagal dental ngal fof en calmini ɓe juurima kadi en ñaaguima duwaw no hannirta ni henna kono noon jippoɗen hankkadi payen to nde wurto calminen galle khalifa tedduɗo o e dendagal ko woni toon galle o en calmini ɗum en juurima ko ɗon ne kay miiri ko hono ceerno men ceerno Ibnu Oumar e dendagal wondi mabɓe kamɓe kala ɓe ceernama ɓe juurama no hannirtini ko noon dendagal galleji khalifaɓe tedduɗi fof kamɓe kala en calminiɓe so tawi gartire banggue aɗa en calmini mo ganduɗa kañum woni gardiɗo commune men woni Elhadji Baro e gollodi muɗum ko eno Hammat Sow e dendagal gollodi mabɓe kamɓe kala ɓe jarama ko noon kay calminirta mo ganduɗa kañum woni jinnaɗo men Ba Moussa Thiam goɗɗo toon to honto mairie to kanko e dendagal gollodi makko foof ɓe jarama no fewi so tawi en jalti wuuro ngoje hen guure capan tati taariɗo wuuro Madina Gounass en calmini tugui tan imam ha yetti hono joom wuuro kamɓe kala ɓe calminama no fewi ɓe juurama no hannirta ni hen bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe min mbiya on bisimilla moon e yewtere mo wiyete Tindi Kamɓe Daari kono noon tigui jarama Cheikh Oumar Diop ɗon calminiɗen nder galle ɗo woni mo ganduɗa hoorema ASP min mo ganduɗa ko kañum tigui jogui hono nden kay kisal ngal inna wiya hono Alɓasum walla mbiya Yahya kono kadi ko cosaho ɗum saabi ko inde ɗeɗe tigui woni ko jogui en jettimo no hannirtini henna tawi waɗanimo on mo ganduɗa ko Ousmane Camara karallo kañumne e galle wadde taweteɓe toon to galle nder galle to foof e mbadi kubdinde en mbiɓe jami kisalla e mabɓe ko noon kadi en jokkata e mbadi yewtere meɗen no wiyetede Tindi Kam e Daari tawi en garti hande kadi yadde bandiraɓe ɗum noon eɗen tijjino ceernajo o calminima no fewi no passage kanko ceerno o salminima no fewi kadi min calmitima kadi min calminima no fewi kadi min mbima kadi no wadde tampere lawol nde tawno koye lawol hono o ummi oɗo saaha ko ɗum waɗi o wasdemo yettade ɗo en gasa tawi no wayi dumunnaji so Allah jibima en nanɗo sawtuji makko so rewirede Allah noon en calminima no fewi kadi en juurima e ñaguima ɗo no hannirtani kanko ceerno men ceerno Bassirou mo ceerno Ousmane Thiam non tigi Cheikh Oumar Diop a gayni awre oɗo saaha mi gayni awre malam andema malam an hono maɓe ɓen ana sohla gaynude ala mi sohata o gaynude i ko paɗɗa non mi remani seeɗa eyi bisimilla malam ande oɗo sadio remani seeɗa oɗo sadio woɓɓe ko teldoyi andi wiye teldoyde ko joni hedde ko résultat résultat hedde non min haydara mi remata seeɗa ko heewi ndema mi malam ɗum gomma holliro so soyi taw waɗa ko dañƴa seeɗa ko aɗa sa remi seeɗa so hana ko ladde gonɗe ma e gartu wurno eyi wurnaɓe ɗo paadi hen yo Allah suure ko noon tigui wadde jetti taweteɓe e guese ɗe kamɓe foof e mbaɗi kubtidinde togui aliment tan ha yetti togui koras tan ha yetti walla mbiya togui maayo tan ha yetti Tuwat Medina Gounass mbiyen Tuwat koras ha ton to Sunnat ha ton to Missir ɓuuri on mbaɗade ala Sunnat ɓuuri min mbaɗade ahadi bange mono ko sunnata ɓuuri min mbaɗade hakkude Missir ay ala sunnata hakkude amen sunnata so tawi wonano ko beneji ɗi ndewi e cangol ha natti rewade ko ɗon kay koɓe mbiyata ko timma ɓuurani kilo so ɓuuri ko seeɗa aɗa soyno ay wadde sunnata ɓuuri on mbaɗade sunnata ɓuuri mbaɗade en calminiɓe en calmini o ganduɗa kañum woni Issa Dia ha toon to sunnata o saɗon fi kam gonoma hetto yewtere meɗen wiyetede Tindi Kamɓe Daari ko noon tigui sikki ala en jetti ha ɗon ɗo ayna madi ha ɗon ɗo suuɓi jang foof ɓe mbaɗi kubtide ma en garta maɓe sahaji baɗi so Allahu lamɗo jaaɓi nde tawno hikki kadi Allah newni rutta toon toon diwan e jejjitanoɓe kono noon kadi ma ɓe siftataɓe pullam ɗon wiyete gandanɗa hoorema ko Mamadou Sala Dia mi salminimo noon tigui Alassane Lagara ko onon tigui mo heediɓe fulɓam kadi moƴƴiɓe machallah taala e wayri jullude kono ɗo saaha mbiɗo julla ɗon tigui sikki ala bandiraɓe musidɓe tedduɓe yewtere meɗen Tindi Kamɓe Daari hannde mataw ma wodde wiɓe ɓe kam hannde ko ɗum ɗo gardi kono noon koye lawol min goni nde wonno ko saaha guese wona wadde alay saago kala ko wona kadi ma dille hen haale hen seeɗa ko ɗum ɗon saabi min tan natirde hen e guese ɗe kono noon enen kam en ndemoyani ha l'islam non enen kam ndemɗe dan ko yesso ayna madi ɓe ganduɗa hono wonɓe ganduɗa noon ndemoyi ko ha l'islam ete meeɗa remde l'islam de ne hawni seeɗa won remoɓe l'islam teɓe meeɗa remoyde l'islam ne hawni seeɗa gam ne hawni seeɗa ɗum noon kam jomum ne anndi hoore mum noon mimi haalana goto mi won remoɓe wona hannirtini henna Siraji Ahmed Cissé en calminimon hannde en calmini suddi fe mbaɗi koptidinde Cheikh Oumar Diop hannde ko an udditteɗamal ngal hade inchallahu taala
mi anda ko konkon batta walla ko birguet an andi sa wuti damal nokka auditeur uji ɗi min hande komi keɗi ɗon bismillah basala mo yokaral ummin jungo seeɗa ɗo jeɗɗo aɗa tan ganduɗa fof kam yara kono jotto ene jotto ene jotto hande ari tan no tawi yaare ene yalti e leydi tan ene suufi caggal ngal tan ene hoyni tan yaare ene aham hono forwi hono miyetena he angel hono miyetena angel no ani ana yalta ñuuni ana yaha o hono miyetena o mbiyetemi suufu nganda o woni suufu nganda o mbiyetemi suufu nganda tan ya fowru waɗini takkere tan yaare wi fowru taƴi tan fowru waɗi bet naade ladde dogi tan ha tampi dari hen kanam jooɗi tan koɗi ngel fof ganduɗa en bone naayi ngel hay so mawni no wona mone ngel no foti mawnude ni tan so ganduɗa hande min ni mi anda tan ganduɗa tan ha o soyni jawdi ma naɗa jawdi naɗa tan gijje ene artidoroyde tan o daari jawdi hono mbiyeteɗa jawdi ko jawdi wona gonga hena hono mo sus gandañi wona hono mon sus gandañi mawɗi jawdi mi ko mbiyetemi jawdi henan wona gonga hono mon sus gandañi mawɗi tan fowru waɗe ladde jawdi kañum kam dadi diwa ɗo ɗakka e Cheikh Oumar Diop kono kadi ɗakkita ɗon kadi ɗakka e heɗiyankoɓeɓe ani ɗum yiɗa nan noon heeɗiyankoɓe on paami wadde min andi tan tawata koɓe cabbi eɓe ɓattini téléphone aji maɓɓe kadi e paari noddude ngam jeeyede yewtere wiyetede tindi kamedari mimi farat haaɓe nodda soɓe noddi ha gasi on sami marema inchallah ma en meeɗa wadde ñawore bojel noon ɓe gaccata ñande guese to ɓuuri wadde ñawore bojel guese to ɓuuri wadde ñawore bojel guese men goɗɗodirani mi fewi goɗɗirande kam joni non tigi ko 77 784 44 42 mbawa nadde ɓoggol ngol onon nene hannde mataw min tottiti on ɓoggol ngol ne gasa noon tawa to baŋnge tindi koye ñalawma hannde o jogori dartade caggal ɗum e gartete daari ɗi kadi no woyni bisimilla musidɗo gonɗo e ɓoggol ngol assalamu aleykum wa rahmatullah wa aleykum assalam wa rahmatullah Seydou Diop bisimilla Seydi Ka salminima salmini directeur programme calmitima Seydi Ka Abdoul Bassirou Ba ami siraji amme sise rew remo yi l'islam kam yo remo sifaw yo yille ngesa sifaw eyi de jeni an siraji amme tan won siraji amme sise li ɓalti ɓurɗum won ɗo min ndeɓi mi abou thiam kañum e Basir ma ndeɓe poɗnir on to banggue guesa mi anda noon jogoto folde Abou Thiam safar ngana safar ngana safar ngana min poɗodirani minen ndendi guesa noon wonde fayida noon tigui wallahi ko ram saabu ɗum ɗo ko ɗum yewtere welde ko ɗum yewtude yimɓe ɓe gonga kadi surtide ɗumen hanki kadi koko ɓeydata haqqillaji e pinal foof no woodi sanne sabu ɗum ko hunde nde tawɗen eyyi joni mi totto on darol gotol tan min nene bisimilla eyyi fowru meeɗi taw Batura Bata yo ñalbi tati hiɗi darna geeɗa ko ɓaleya geeya ko woɗe geeya ko raneye josiga noon ɗiɗo ñalbi tati kala bawɗo rindinde inde ɗi tan inde wotere hanko nawata ɗi anti yimɓe goni toon rane ɓale woɗe rane ɓale tan hanti hunde ne jiibodiri o haalirga mbiyen tan fowru hawri heen ni ɗum ɗo ko woni ɓe mbiɗi ɗo ñalbi tati rane ɓale woɗe wiya kala bawɗo rindinde innede lawol gotol kanko jeeyiɗi e tuggume noon kala kurum coy fowru toɗɗa ñalbi o rikkini ñalbi ma wi talkurum coy eyyi kay joni jarama Seydi Ka nde tigi jarama Seydi Ka jettima no fewi kañumne battude hakkille saktirde nde kono kadi compitide gueɗe kewɗe machallah eɗen mbiyama Seydi Ka yo Allah selin dole o addiɗo kadi kanko ne tindel bangol fay machallah bisimilla musidɗo gonɗo ɓoggol ngol assalamu aleykum waaleykum salam
no mbaɗɗen jam tan alhamdulillah ko Biri Diallo Seyd Diallo ngaddane en daarel gonngel to hawruno en jawdi min jawdi an kam mbiyeɗa jawdi min komi Allah tan ndegen mo komi ha komi min komi Allah koy ka Allah koy ha komi Allah komi tawi ka Allah top jawdi lumbuno e caangol tan tan fiɗɗi baade jaɗen maydu ni hay wonaade renandi koy tawi ka Allah tan jawdi fiɗɗi tal tan ni goonga nandide koy tawi ko ka Allah waram tan jawdi siɗi deƴƴini felmere tan rutti silako wongo hani ɓaɗi tan ha jawdi ɓaɗi tan wimo bajjiri joom bawɗe wallahi ka Allah hanki no jaɓi jebbilade mi jebbini Seydi Diallo o dokko mawɗo Biri Diallo e jettimo ni yenna kankone battuɗo hakkille mum e yewtere nde no feewi sikkala eɗen jettama on hannisni yenna kono kadi koye mawɓe ɗinguel min ko dental woni dowde ɓamtare heeɗiyankoɓe tigui tigui hayso kewani ko teddito kono ko yodnoɓe ko wayte e nder ɗinguel ngal ko e jettimo e jarima machallah kadi sifaw jaɓi golle wogolo bisimillah musidɗo jam hiiri salam min jabbitima inde yettode ustaradio ma ko seeɗa Ibrahima Ba legal sifaw Seydou Ba bisimillah min calmitimo nden meto manki labtude haala makkani manki laaɓa en jettimo tan to legal sifaw Mamidi Bayla tawata ko mo hetti bismillah jabbo gonde bagolo bisimilla musidɗo aleykum salam bisimilla kire jam tan alhamdulillah alhamdulillah machallah inde yettode o ko ɗaha dem legal sifaw ɗaha dem legal sifaw bisimilla ma Seydi Dem salminde juurade e weltade émission mo gonɗon Seydi Dem jarama e nde jogui ɗo tips daɓɓiɗ e wonnoɗo o sosoɓe ɗiɗo eyo ɓe dañi koɗo mataw ɓe teddinimo ɓe mbaranimo ɓe mbiya ɓe cuuɗo hoddiɓe ɓe cirto e nder tarodde joni noon ɓe goni e hottude ndeke noon hendu cowodiri ndi ari fowru fowru n ummi to ari ha yetti tarodde nde fay takke muɗum e dow tarodde hen yurno on saaha noon mbaɗono siraji ceermohaji ni ummi to kaynen ara ari ha yetti tonni fowru ndu tan jaggi junggum fayo walla bo fowru he tan wiɓe gayni tan fowru gulli kamɓe fof ɓe gulli wonnoɓe mberɓe gulli ɓe goppita muwol jowaɗa ɗakkaɗo o ɗakka e moɗon non ja jarama Seydi Dem ɗowol moyi Seydi Dem jarama ɗa dem to nde legal men sifaw mine mi andi kam ɗiɗo gulal nasata e horne basir ɓe soɓe goɗɗoyta bisimilla salamu aleykum waaleykum salam o temtema haalta ko goƴo mum Seydi Sow bisimilla jawayta kamɓe mbatta noon e beltima e daare hen machallah aɗa andi ɗonno ɗo ere ko Demba e Boje bisimilla
so de yara fo professeur mo ci timo de est-ce qu'on a len ngel men nakta ngel rawata ngel nangi wuti daro wada ya ko ya ko de wala ko wer dum donc ala fo ko wer dem mo wayi dettu gonde bagol bismillah wa alaikum salam wa rahmatullah kire jam jamir ton mashallah Omar inde yetode Mamadou Diallo halton ngañare Seydi Diallo Mamadou Diallo bismillah ko baba o Diallo jaarno o yaado lawol be ngañare ne baba on fala ci ñu Diallo jo hande jom kula koy buuju be abba don non Diallo jo Diallo jo konen tiji ngañare nabe on jarama no fewi jettimo konon bon il faut kadi be pam wona dindagal gonden de gongde sila cerma janedi wona dindagal ko tindi dari kame tindi kame dari wona dindagal bismillah gono bogongol assalamu alaikum iso na way dande ponjama jewta tan mi dari ma jalta raja taw dande ponjama e ko ponjana joy tan bi mbaade non adon nande sulal bismillah ndaw mi joy ndarti so mi ngono ko huccindir dum saabi dum de e ni dembay bu jël ngonno joy non bu jël non ummi tan so ciñeji mu ha laaji nawre demba yangam de ni kam so cenda dum o yi dedo de ka joni battanami ni joy non yi hol battaw dum nanda e joni kadi ne diftu ngun wara do ya wande kala mbo wattani e kesse on don kanyum on horta e kewte ni joy no hol battaw dum nanda baylo got nan on watta tan o yi wande joni kanko no hombo yahato hombo watta ni makko ni tan bojel waccimo tan yi jodi to muri tan fay don demba ari tan jetti morto on sang itti de halay tan jetti kudon sengi hen tan hono ko dembo buuti jon non den hono ko dembo buuti on sang non mato de ko halni dum jire jire wonde joyni yan halno e dembo ko kanko bujul wadi non jon ante amayi dembo bujul na jire nan ara jon tirdem o si dirde wamre bi kam may on sang woni an kadi bujuli haaji mudum bi ado dakay hor se ko man jarawa Seydi so konon tigi min tamni mon fewi kadi min jurmama no fewi e ne tawno kala émission jaltudo en kanko Ibrahima Moutar Sow wadin participation bismillah musidɗo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum salam wa rahmatullah ceerno Seydou Mar Diop min calmitima salminama jurama ane Basir Ban machallah calmitima gala ko Ala Hassan Diallo legal amantullah Seydi Diallo salminama woni gonga machallah Seydi Diallo on dalnama no fewi yewtere he waɗi faade jarama bandiraɓe gaddi hen kadi dogi baɗɗo fayde machallah noon tigi eyi min jiiɗe himde tan dagɓen gundo yano raddoyde heeɓi ko raddanno tan addi win defa taggi bare mum fewni ha sewi ha barno safi tan watti urdu tan gundu wi yo heɓ dow lekki tinte bar men e waɗa ɗum ɗo gundu heeɓi dow lekki ne waɗa ha ɓoy tan ndeke ɗeɓi ɗalaɗe keɓɓiti yen e barmi ɓendori kañum four nan ara tawi barme wi teb tew yiyani hay goto tan hankkadi ne wone e laatnude o wiya mo jeeyi barme mo ɗon ko doole so wiya tew wiya tew o haalde mo jeeyi barme tew e hay goto jabaji mum o wi joni o ƴetta barme wona ɗum to hay goto yiyatamo to Allah yiyatamo o ñaamo ɗon a waɗi gumi cukke o woni toon ndeke mbarude ɓirde nan toon golle ngari o heeɓi ɗon o fuɗɗi ñamde nde ɓikkon mbarude won jalti boowal tewuɗo je jalti boowal tan konen ñagade
setan ha boy ingel to ingel yaltana min wi ka ko min notaro ki ka ko kanu nenam hi ne hal nangi bad hen ingel de ngiruti hande yimma gira tan fawru wi min de mbarude ko min nanno do ada besnde balle gaddama mo do parmi ko dum jona takay tande e gasan ton heddino na yaga ha yetto kay e wonji o fay ko to nde barundi jippinde mi jokkitanomo nde barundi jippinde on sa e barundi sukabe ko ngone nyamde kala ngoldo fiya jangal hono furu e hor furu a bo ser furu no gede martini yaltini gondi jono be namde ko no waro ka o simmiti do ko cimmital ko mamma ko mayno ko boy ko dum ko simmito ko weto ko jeni ada jokko bismillah na yimbe fone kidi mane ka cedi tindude do ha bismillah gonde bugum allo assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah jaraw sey jallo hey badan jab tanala mashallah alhamdulillah madana gale basiru antana fola jamon tabarkal min calmini men jurima min nako inde etode Usman Diaw Nasrullah Usman Diaw le ga Nasrullah Seydi Diaw bam dare ngayna Seydi Diaw jurima men beltima kadi émission e machallah Seydi Diaw tabarakallah fawru kadi bojel kala do be kawritu ko bojel tan dangata fawru de fawru meedi wujjoyde ngesa Basiru Ban e bojel meedi wujjoyde ngesa Basiru Ban ñebbe nan yo non ñande fof bojel yaha no wujja ñebbe de o ñanon Basiru Ban tawi toon o bojel tan jaggi bojel haɓɓi bojel ha tiiɗi on sanga noon hooti ɓelliti noon ko fewjande bojel pour wawa hirsude ɗum waɗa bottade e nde hen tan fowru ari tawi bojel no humi ha tiiɗi o wi an kam kaw bojel ko mbatta ɗo bojel wi he kaw fowru min komin nangaɓe ɗo huma miɗo ɗo huma wi'a miɗo addane kolci ɗiɗi nayi te somi gaynande tan komi bareteɗo han bojel tan fowru wi yo bojel humto kañum humo halari ɓe mbaddi hen noon e nder en tan ha bojel humti tan fowru bojel haɓɓi fowru ha tiiɗi bojel naati e ladde ɗo yeehi ha senga tan noon Basiru en ngari ɓe mbulni barigoje ndiyam tan ɓe jotti tan ɓe tawi wona ko ɓe tawn wona ko haɓɓuno ko tawi ɗon tawi ɗon koko ɓuri ɗum mawnude gogo tan ɓe mbulni barigoje ndiyam tan ha ɗe mbawɗiti ɓe njuuri e dow fowru tan ha fowru maayi ɗakkaɗo noon ɗakitaɗa ɗakka e dow Basiru Ba min calmini min njuuri jarama weltima Seydi Diaw aɗa andi ko jawoje waɗino ko haalata ko gonɗo bogol bisimilla jamir toon esam machallah alhamdulillah mahol gorko waɗi Seydi Sow selleteral non so kumar Seydi Sow on tampere machallah alhamdulillah aɗa andi debbo meeɗi yaade tan e welnde tan ha tawi mbaɗodi e jibin oɗon ɗum e ronde ɗum a wumno cukkil lomi mbaɗondi ɓikkol ɗum e sengalal wa hawre sembe tan to mbiyama ko ndenda debbo o ko pura e ɓooti mum e jaaɓi ha ɓoy wadde fof sunna wona mbiɗa wawi e tinnadde fof sunna e bojilto ko no ɓoto tori rokki dembo tan rondi eme yaali naate dunni debbo naate dunni ɗum ha ɓoy tan dembo joƴƴin sengalal yino ƴeewa tan pura e ɓooti tangere ɗum ijjam aye kono rondi o debbo dakko ɓurnaje dakko